Yeeweende. Yeeweende hay sinno warata ena nyawna ete faynata. Sanga nde hakkili hiɗo jungo heɓata cangol ɓernde yugoya yuppon ma ka gasnata. Wooda hen ko debbi e ɓernde yeeɗo toon yaltude weeɓata. Ko debbata hen ko giɗo gonga mo ɓernde yaltata. Mo miijoto mi ɓatto kono so mi tokkitima mi yiyata. Ko giɗo goɗɗuɗo baɗoto sanga nde e ngo miijo yehiɓe jiiɗi keɓata. So yeeweende waɗi hen ngan sanga hakkille deƴeta. Ngam won hen sahaji saɗa haalde ananata. Giɗo goɗɗuɗo ko yeeweende ɓeydata. Allah yo kori yeeweende warata sabu nde yolnde juuti mi anda nde garata. So yeeweende ko damal coktirɗe ko an jogi ete sa arani mi heɓata. Saka min sotta mi fota e maɗa giɗo mo mi ancata. So yeeweende ko geɗal nawon on jiɗɗo telde mo yeeweende tampinta. Yeeweende e pecce jamma mi ummo mi fooyo hay goto mi yiyata. Ndeke ko miijo wontugo koyɗi battinta giɗo taw yitere yiyata. So yeeweende juuti jamma ɗoyngol weeɓata. Hay sinna ɗanima juutata. Nyaldowo miijo walda e koyɗi ɗi gasata. Yeeweende ina muusi mo yeewaka andata. Mi erimama giɗo yeccito caggal ma. Kala ko dañmi somi yiyanima nafata. Jomam ya ittunde yeeweende lumtina yaajende ɗo ɓerɗe paɗata. Dokkami yiide giɗo am momi hastata. Lamtoro Sall Abdul Toksin Sawtowol Jeynaba Soh. Gitaro ko Mamma Abou Gaye. Yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna.